weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukade Afrique takkusana yoni to ɓundu Linguére Jolofa Ferlo kay hayɗi Jowola ɗala haya Gambi Sare Ngabo Bafata kon waktu yoni ha to Gemmo kame noko sire ene jiyaye gardede kabruji mena to leydi Mali nokko biyeteɗo Somena ene tawe nder falde jenne e tonne kadi ko tana musɗo waɗi toon tumande wañoɓe jani toon e fulɓe toon to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal ɓalli holliti yidde maɓɓe oɗo saaha mo gonɗena ko mahade suudu safidu witendu nene kame ɓiɗɗo gam haɓade maydeli e jibinirgola to leydi Sénégal naɓe finoɓe toon to Haïti taw ko yeyoɓe oɗo subaka hande kamɓe kala ɓe guddi bitikaji mabɓe gam hollirde mette mabɓe tumande Sénégal najo goto wara toon hanki toon to Guinée Conakry gollotoɓe bowal laaɗi diwoje ngal Conakry joƴƴini kayitola mumen ɓe kolliti ñande tati lewru oto koɓe natanoɓe hofgo juuɗe toon to leydi Côte d'Ivoire lana ndiwowa taw kadi ko faka toon to Makkatul Karrama fuɗɗima yaade kene jolni kene foto wonde temedde jeeyo taw kadi ko hajjeyoɓe kabruji mena joolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni jañoɗena batake immorade duɗal hadaygal Qur'anil Karima e gardugol ceerno Abou Siradio Sow kamɓe nana ɓe dutta jarore e teddugal dendagal pelle kame bandiraɓe dariɓe darde tindelanga gam wallide e duɗal hadaygal Qur'anil Karima e duɗal hadaygal Qur'anil Karim oɗo saaha mo gonɗen guila ɗo wonno saldu wotoro ha yetti calɗi sappo e ɗiɗi duɗal hadaygal Qur'ana ene waɗi caali mawki no fewi taw kadi caaliki koki sappo e ɗiɗi métre carré oɗo saaha noon aɓe jetta dendagal bandiraɓe dariɓe wadde hen ngaluji mumen kame sembeji mumen ha caliki wawi darade oɗo hen ñalawma hande mo gonɗen aɓe jetta noon groupe andu sa andi andin taw kadi ko wonɓe WhatsApp mbaɗi hen doole mumen aɓe jetta kadi groupe biteɗo kay hayɗi kalden kawren aɓe jetta kadi groupe biteɗo kay hayɗi développement ko wona ɗum ko kadi aɓe jetta taw kadi ko maçon ngana jarlitiɗo saabu Allah gam mahde kiɗon caali e biteɗo Housseynou Diango ene wonde yaadiɓe mum kala taw kadi ko biteɗo Tidiane Diallo kono ne kadi biteɗo Mamma Bra ene wonde biteɗo Saydou Sy aɓe jara kadi dendagal diaspora kay hayɗinaɓe ko taari ɗum kala wonɓe caggal leydi Mauritanie ittuɓe doole men kene foto wonde million e feccere mbaɗi hen oɗo ñalawma hande mo gonɗe noon ko ñalawma hande tigui caliki bilete toon to kay hayɗi e siftinde noon duɗal hadaygal Qur'ana ko duɗal jangguinogal Qur'anil Karima oɗo saaha kene foto wonde temedde nayo e ko fawi almudo ene tawe hen e kala hitande angal ɓarna rewɓe yonɓe no fewi e gardugol ceerno Abou Siradio Sow omo werti juuɗe makko faade dendagal bandiraɓe kala nde ballata duɗal ngal ha wawa darade no fewi aɓe cohli ko fate defte aɓe cohli ko fate bibliothèque aɓe cohli kadi ko fate cuuɗi keblorɗi gam heblude sukaɓe men ko fate jangguina Qur'anil Karima e siftinde noon duɗal hadaygal Qur'anil Karim kame heblo sukaɓe Afrique e kame jiidi e yumma kame babakala taw kadi yettini ɓattake o ko musidɗo men biteɗo Djiby Housseynou Ndiaye e kala noon jiɗɗo wadde hen ɓuuri mum waɗata ko 00 222 46 54 88 04 toon to leydi Mauritanie kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde nogas e jeeɗiɗi morso hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji men ɗemgal pulaar toon to leydi Mali paɗen e nokku biteɗo Somena ne tawe nder falde e wuuro Alpha ne tawe nder falde wuuro Ali jafoɗon taw kadi ne tawe nder jenne e waɗɗani mofti toon noon ko worɓe joguitiɓe taw kadi ko wañoɓe e jeeyaɓe e leñol bitegol dogo taw ko dosen ko ɓen tigui
sinjani ngoɗona wuro taw kadi ko wuro fulɓe jangoɓe jangguinoɓe qur'anil karima nden ɓe gari ɓe oñe mabɓe ɓe mbaɗe mabɓe ko aada yarani tene kadi ɓe mbatidi ko yoɓade pittali kene fota wonde sappo ya jeetato ɓiɗɗo pullo kene fota wonde yimɓe sappo gañama hen nden ɓe joɓima pittali mabɓe mbaɗini weddade pittali ɗi koye boyli oɗo saaha mo gonen laamu ngu hay goto suwata o haalde hen ko wona ɗum ko noon biteɗo Ousmane Dienga Yata taw kadi ko gardiɗo cetala bitengal taw kadi ko gardiɗo cetala bitengal pinal bitengal gardiɗo cetal bitengal pinal pulago Afrique on kadi holliri metti mum no fewi ko fate banggue jayde leydi France witende AFP ko wona ɗum ko noon biteɗo Abdoulaziz Diallo taw kadi ko gardiɗo cetal bitengal tabital pulago kamɓe kala ɓe kolliri hen mette mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ɗeɗo hen caɗele musɗe battele e nder fulɓe e nder leydi Mali ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale dawrugol leydi Mali ñalawma hande o bawɗe bubaji mabɓe gasata ha laaɓa e nder leydi ndi kala sanga minuit wonande kay ƴamannoɓe lefol laamu wonnoɓe e hunade ene hunano ɓesguji leydi ndi kala sanga minuit hande koko gasata ha laaɓa ñalawma janggo noon kamɓe kala maɓe pofto ñalawma ɓawo janggo kene fotonde million ngaji jeetato ko ɓiɓɓe marinaɓe ko ɓen tigui goni eraɓe yo jaccuɓo yo lamɗu men poɗɗo joɗiyade toon to galle Kuluba ko wona ɗum ko noon so tawi sungoji ɗi gasi ko fate banggue résultat ji ɗi ne ɗamina ñande tati lewru août walla ni ñande sappo e ɗiɗi lewru août so tawi heɓaka ñande tati nde ko wona ɗum ko noon Soumaïla Boubé Maïga ko hoorejo jagoɗo leydi ndi kikiɗe hanke o joɗodima e kene foto wonde nogas e nayyi taw kadi ko ƴamoɓe lefol laamu kamɓe kala ɓe mbawa yewtidde ko fati e banggue sungoji ɗi beele kadi foof ene rewa lawol dow jaam e cellal e kisala e siftinde noon wonande kay loyndotoɓe ɓe union européenne ene tawe toon kene fota wonde yimɓe temedere ko noonne kadi e loyndotoɓe union africaine ene tawe toon ko wona ɗum ko kadi loyndotoɓe CEDEAO ene tawe toon ko wona ɗum ko kadi sukaɓe malinaɓe suɓaɓe taw ko pelle jarlitiɗe kene fota wonde ujunere e temedere capanɗe jeegomo suka e nder leydi ndi kala ene loyndo beele kadi sumgoji ɗi kala ndewa lawol mbasa wadde guyka e nder leydi ndi kala joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale yaddiɓe Soumaïla Cissé taw kadi ko ƴamawo lefol laamu nder leydi Mali taw kadi ko catal lande mbiyeteko URD kamɓe noon toon to groupement Rahro Sine tawe nder falde Tombouctou ko toon tigui wiyarlama ko yana ko wona ɗum ko noon dañi tigui fiyaɓe hen dañi kadi gueɗe mabɓe téléphone ngaji mabɓe kala tetta ha laaɓi ha wiccera joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale bowal laaɗe diwoje ngal Modibo Keita Sénou toonne kadi jaɓɓama toon kikiɗe heccanko kene fotonde temedere capanɗe joyi e jeenayyi taw kadi ɓiɓɓe malinaɓe e wonnoɓe toon to leydi Liby Moussa Aliou Koné ne wondi kadi Moussa Touré ene wondi kadi e catal bitegal DUM taw kadi ganduɗa ko dariɓe darde Tindalang ne wondi kadi e Dumbuya kamɓe kala ɓe darima darde Tindalang beele ɓeɗo hen sukaɓe e wurɓe toon to leydi Liby ne gone caɗele mawɗe no fewi ne mbawata artirede e nder leydi mumen sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue cellal ɓalli biteɗo Kane Boubacar holliti ñande altina ɓennuɗo walla ñande nogas e nayya walla nogas e joyya anduɗa hen lew toon to Riyada o holli ñande nogas joni lew toon to Riyada e suudu safride o holliti oɗo saaha mo gonɗen kala temedere salimi en capanɗe nayyi e tato piccal jeegom e ɗiɗi ko wona ɗum ko noon jibinirgol rewɓe hewɓe ene mbasa en pittali mumen e bebbeji kewɗi kadi ene maya hen oɗo saaha noon peeje peccorɗe cate darnama ko ene catal bitengal PNDS ko noonne kadi ene wondi kadi OMS taw ko catal daringal haɓade e ñabbuji e nder windere nde kala e kamɓe noon ɓe jewtidi toɓɓe jaƴƴene fewi oɗo saaha kay yidde Mauritanie ko haɓade ko fate banggue mayɗeli ko fate banggue jibinirgol ɓoyata tigui ma suudu mawdu mahe e nder noksat taw ko innirano nene e ɓiɗɗo ko mbiyata mère enfant gam haɓade wonande mayɗeli taw kadi ko mayɗeli cukalon tokka con kamɓe rewɓe sowiɓe so tawi ne jibinane kewi mayde hen taw kadi ɗum ko ngakkede ko fate banggue yogay kaɓirɗe kame heblo kala
ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kali jayde witene tawariɓe kolliti wonande kikiɗe hanki o ñalawma hanki o e sukaɓe jiyaɓe tonto butel mita taw kadi ko finoɓe noksot kamɓe kala ɓe potiti mbaɗi sitin mabɓe e yesso galle hoorejo leydi Mauritanie Allah mabɓe hewde ɗon haaɓe mbari bolol ngol werlaji kewɗi dañani ɓennude kamɓe noon ɓe kolliri mette mabɓe oɗo saaha mo gonɗen tonto butel mita ko fate banggue kuɓɓam courant ene kuppa toon ha ɓurti e tene kadi courant ne kuppa toon ha ɓurti ha oɗo saaha mo gonɗen ɓe keɓani holko saabi e courant o ne kuppa kala koɓe namdi ɓe keɓata hen ko ɓuuri labde e kamɓe noon ɓe kolliti yeeyoɓe wonɓe butel mita ha e galleji kala oɗo saaha mo gonɗen yogay matériel uji boni toon ko wona ɗum ko tewkame liɗɗi e kala ko mbaɗɗa e frigo heewi ko bonde caggal so tawi courant ala e glace wawata jogade ɗum no hannirta ni hen ɓatake mabɓe noon fade hoore leydi Mauritanie ko yiddeɓe kay ko ɓuuri yawde yaccade ko fate banggue kuɓɓam wuuro ngo yo rewne lawol beele kamɓene ɓe mbawa yitade koye mabɓe ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde wiite al akhbar ɓe kolliti wonande e gonnoɗo maire wuuro Nouakchott biteɗo Ahmed Hamza holliti iwi e landa mbiteɗo RFD iwi hen ha laaɓi ha wi ceer RFD noon ardi ɗum ko biteɗo Ahmed Wul Dadda kon ardi ɗum kanko noon o holliti oɗo saaha mo gonɗen o iwi hen caggal nde o natti wawde teskade hen hoore makko no yiɗiri ni hen ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende Sahara Média ɓe kolliti tonto Zoyrata walla tan mbiyen tonto Federica wonande maire gardiɗo wuuro Federica ɓiyum dahanoɗo e taw kadi ko joom ngaalu daha nanna tonto Sahara wi ko wona ɗum ko noon laamu leydi Mauritanie hollitin ma waɗa hen loskoji luggi no fewi polisario en taweteɓe toon to Sahara pawi juuɗe men taw kadi ko tuumaɓe kañumen tigui dahi oɗon suka jama ngalo ko wona ɗum ko noon ɓe kuccodiri e wonande kay polisario en ɓe mbadde mabɓe namde e ñalawma hanki onon polisario en guittiɓe dokkitiɓe wonande kay koniyankoɓe hinde gendarme taw kadi koɓe leydi Mauritanie oɓe noon ma loskoji mbaɗe mabɓe ha wawa ande kay oɗon suka holto mofta oɗo saaha mo goɗen dahaɗo guila ñande aset ɓennuɗo hen kene fota wonde yontere oɗo saaha mo gonɗen ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale Iran Mauritanie taw ko jeeyaɓe ngal ɗon caatal tawtorama ñande nogas e nayyi nduɗo hen lewru taw kadi ko jonde mawde no fewi toon to États-Unis d'Amérique e sal mawɗo no fewi sal kene fo sal mo ganduɗa wiyete sal inniraɗo 221 taw kadi ko Con House toon to États-Unis d'Amérique nden jonde noon saabi ɗum ti ko yurnitade wonande kalifindi maccugagu e nder leyɗele Sahel holno ɓe mbaɗata ɓe mbawa haɓade ɗum taw kadi koye kareli taw ganduɗa ha wawa gasde ha laaɓa e nder leyɗele Sahel kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde wiyete Alaraɓe ɓe kolliti wonande toon to Chami tonto Chami tonne kadi ko sukaɓe nayo jani toon e woyndu taw kadi ko ɓundu no ganduɗa ko kanŋe ɓe gasanno hen goto e mabɓe noon biteɗo Yubba Wuldu Aisha kam wasi hen fittanu mum heddiɓe noon dandama caggal nde ɓe jani toon nde noon nde tina ko nden tigui yimɓe gaari fabadeɓe kanko biteɗo Yubba Aisha o noon ko toon tigui leydi yane makko o yaltina ko dumuna seeɗa tan o wuuri o ruti e joomi ko kanko noon o jeeya koye nokku biteɗo Tintan ko toon tigui woni wuuro mabɓe ɓe gasanno ko kanŋe e nder nokku biteɗo Chami taw koye nder boyli gasirɗi kanŋe sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Sénégal to leydi Sénégal Sénégal naɓe finoɓe toon to Haïti oɗo subaka hande kamɓe kala ɓe guddi bitikaji mabɓe ɓe guddi bitikaji mabɓe gam hollirde mette mabɓe no fewi fade laamu Haïti e hollirde laamu leydi Sénégal wonande kay ñalawma hanki o Sénégal najo gonnoɗo e bitik mum ne yeeya ko ɗon tigui sa seeɓe tawi ɗum mbari ɗum taw kadi koye gañalde gañalde ɓe jooɓi fittadu makko e nokku biteɗo porte nokku biteɗo jabre nokku biteɗo porte presse ko toon tigui ɓe jooɓi fittadu makko porte presse noon ne tawe e nder Haïti taw koye leyɗe ɓurɗe garɗude oɗo sara nde hollita wonande Sénégal naɓe hewɓe pittal men ne jooɓe caggal leydi Sénégal caggal toon to Brésil ko toon to Congo e toon to Italie Espagne États-Unis d'Amérique e ha fayenma kadi toon to Argentine e ha fayenma kadi toon to Haïti oɗo saaha kam ɓiɓɓe Sénégal naɓe pittali mabɓe ne jooɓe no fewi e nder laddeli he kala joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha to wuuro wiyetego Alinguére
Alinguer ne tawe nder falde Tambacounda to ne gadi ko suka debbo goto nyawa hanke mo lelo duuɓi joye kaso taw kadi ne wondi e golle wawnere kanko no wiyete ko Kumba Ba o yarata koye duuɓi nogas e jeeɗiɗi joom galle makko ɗaniyanke e nder leyɗele Afrique centrale e tuma noon holliti nde waɗa viol o ƴetti reedu ko gacce mawɗe ƴettimo nde o jibini en o yeehi ko ladde ko toon tigui o asi ha lugguiɗi o ubbi hen ɓiɗɗo caggal noon nde dadiɓe gaari mbaɗimo ko lasko mbimo teɓ ñalawma hanke o noon ñawre makko yani omo lelo e duuɓi joyyi e kaso taw kadi ne wonde e golle wawnere ñande nogas e tati nduɗo hen lewru e ɗum waɗi toon to Alinguera ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale jagorɗo kalfinaɗo koniyankagal biteɗo Augustin Tina ñalawma hanke o holliti hen beelam makko no fewi caggal kayde ɓeɗo hen sukaɓe ken won ujunere e temedde joya taw kadi ko gendarme wonnoɓe hebloji e nder cuuɗi keblirɗi caggal nde teddinira wonande kay ngol ɗon jaltugola taw kadi ko général François Gomis tawtorama ɗum yogay khalifaɓe yonɓe no fewi tawtorama ɗum kamɓe noon ɓe mbasiyama ɓe mbajama nanni ɓe hinde gendarme kay ko yidde jogade nden kay kisala ɓesguji leydi Sénégal kala yooɓe mbaɗa respect gollal mabɓe no fewi ɓe dañi wasiya taw kadi ko wasiyaji cembolinɗi no fewi ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to hôpital Youssoufa Mbargana ene tawe toon to Rufisque gollotaɓe wonɓe toon ɓe hanki ɓe koliti ɓe natani ko wiyete hofgo juuɗe caggal non hollirteɓe kene wona hitande joni ɓe keɓani jobdi mabɓe no foti yarude ni aɓe ndewa kay wonande suudu safindu kene fota wonde 2 millions taw kadi koye koppareje franc CFA yaltinum ko biteɗo Amadou Diop e hakkude makko e RFM ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen Khalifa Sall jikkintoɓe laamu ngu kolliti subaka hande o e suudu ñawore ndu leydi Sénégal Khalifa Sall yo fawe kene fota wonde milliard uji jeegom e temedde jeetati e capanɗe 3 millions taw koye koppareje franc CFA o wawa yobdi ɗum wonande laamu leydi Sénégal caggal on tumede wonande kay caisse d'avance mo leydi caisse d'avance taw kadi komo mairie de Dakar omo irti hen ngaluji jonɗi no fewi ko ɗum tigui woni ko tumira e caggal on kanko Khalifa Sall kikiɗe hanko windino ɓatake e caggal on yillirde caggal hollirtema wonande oɗo saaha mo gonen o jeeytati koye ƴamoɓe lefol laamu ñande nogas e 4 lewru février hitande ujunnaje 2 e nder leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Yombol Sud toon ne kadi ko gorko goto e jaronnoɗo e duuɓi 35 e leggal bitegal Ndiol Kayri ko toon tigui o soyni terrain ne ara woni lana jordi o weddi hoore makko e lawol lana jondi ko ɗon tigui lana ka yaɓɓimo hawo derguiti hawo laaɓi caggal noon halfinaɓe ko fate banggue koninkoɓe faabu ene wonde koninkoɓe hinde police kamɓe kala ɓe gaari mbaɗi en loskoji mabɓe ɓandu makko ƴetta nawa toon to morga o suwa taw andede caggal kay nde ɓandu ndu boni taw kadi ko bonande bonde no fewi sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to Guinée Conakry to bon laaɗe diwoje ngal Conakry taw kadi ko gollotoɓe toon ɓe bindi ɓattake mabɓe ñande nogas e tati walla ñande nogas e 4 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɓe kolliti koɓe natanoɓe hofgo juuɗe ñande 2 mala mi ñande 2 lewru août taw kadi ko lewru fanduɗo hendu so gueno haji mabɓe kollir mette mabɓe no fewi taw kadi tamboto tigui ɗiɗon sumu taw kadi tamboto goɗon hofgo ko catal bitegal CNTZ taw ko cate syndicat ji leydi ndi kamɓe catal bitegal USTG kamɓe tamboto goɗo hen hofgo ene hulanoɗo saaha mo goɗon leydi Guinée aɓe jogui crise mawɗo no fewi ko fate banggue hofgo juuɗe e nder leydi ndi kala ha joni toon to Guinée keddoɗen ma en kaali Dousso Condé ko debbo wiyete noon o holliti taw kadi ko taweteɗo catal bitegal RPG taw kadi ganduɗa o holliti omo haala e radio taw kadi ko radio Guinée o holliti wonande Alpha Condé wawata ƴamtude dawal mum tataɓal saabu oɗo saaha mo gonɗen kala ken yaha nder leydi ndi ala ko Alpha Condé andi hen haydara ko ɗum saabi oɗo saaha mo gonɗen leydi ndi ne heewi caɗele ne heewi tanaji tene kadi wonɓe sarama ko ɓe koye men ene gandi o natti wawde jogade leydi ndi kanko Alpha Condé sen giwi toon to Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire kikiɗe hanke o lana ndiwaw gadi ko iwi ɗon ɗo Abidjan yaɓande toon to Arabie Saoudite Jidda gam nawde kay wonande ɓen hajjoyoɓe e toon to suudu Allah tedduno ndo ko toon ɓe payi kamɓe kala koɓe temedde joyo oɗo saan hollirama wonande kay yahoɓe hajjo hikka e nder leydi Côte d'Ivoire ko yimɓe hewɓe no fewi lanaka makka wat ya gara kene fota wonde laabi jeenaya ɗo ha 3 lewru août kamɓe kala maɓe jaadu toon to Makkatul Mukarrama
joni tonto leydi Côte d'Ivoire keddoɗen Marc Christian Kaboré ko hoorejo leydi Burkina Faso ne tawi oɗo subaka hande tonto leydi Côte d'Ivoire e nokku biteɗo Yamoussoukro kanko e nando makko woni Alassane Dramane Ouattara ene wonde hoorejo jagorɗe mo leydi Burkina Faso biteɗo Paul Thiaba Kaba ne wonde kadi e hoorejo jagorɗe mo leydi Côte d'Ivoire taw kadi ko biyeteɗo Amadou Gonna Coulibaly kamɓe kala maɓe tawtore e tonto Yamoussoukro taw kadi ko jonde wattude jonde jeeɗiɓire tak hakkude leydi Côte d'Ivoire kame Burkina Faso ngam gossodiral ko fate banggue cogguji jeyguji kame cehilagal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe e yurnitade oɗo saaha mo gonen lawol lana jordi hakkude Abidjan kame Wagadugo lawol faade noon to Tamboa kame toon to Burkina Faso beele kadi laabi ɗi kala mbawa fewnede newna hakkude jokkodiral ɓesguji leyɗele ɗe e newna kadi gossodiral ko fate banggue cogguji hakkude leyɗele ɗiɗɗe ko wona ɗum ko noon kawguel waɗama hakkude leyɗele ɗiɗɗe ñalawma hanki o e tawtorede hoorejo jagorɗe ɗiɗɗe kala enveloppe o noon ko 100 million wonande kay ɓeɗon sukaɓe waɗoɓe e guel ɗon kawguela sen giwi toon to leydi Côte d'Ivoire paaɗen ko toon to Burkina Faso hanki diƴƴe mawɗe jippima toon to lamorgo to jamma heccan ko diƴƴe mawɗe jippima toon to lamorgo ɗo to wiyete Wagadugu ha ganduɗa lawol national 1 lawol national 2 ngol tigui yooli ha pannuji kewɗi jooli werlaji kewɗi jaadi e wame ko wona ɗum kono yimɓe hewɓe gegginama e leegal gotal taw kadi nawta nokkuji goɗɗi oɗo salni hulɓina wonande kay hikka ma toɓoli kewɗi jippo e nder leydi Burkina Faso ha tenti e lamorgo mabɓe Wagadugu sen giwi toon to Burkina paaɗen ko toon to Nigéria gouverneur biteɗo Samuel Urtoma taw kadi ko gardiɗo nokku biteɗo gardiɗo taw kadi ko nokku biteɗo Beni kanko noon o holliti o yalti e landa Mouhamed Buhari oɗo saaha o tawtoyi landaji lunda Mouhamed Buhari noon tan ɓeydo yarude caggal tuma kayde holliti ma ƴamtule fol laamu hitande fanade e nder leydi Nigéria yimɓe hewɓe puɗɗima yaltude makko e faade e landaji goɗɗiɗi ha joni toon to Nigéria keddoɗen Patrice Talon ko hoorejo leydi Benin kami Mouhamed Buhari laamiɗo leydi Nigéria ɓe jooɗima hanki toon to Abuja lamorgo leydi Nigéria ngam sembolinde cehilagal hakkude leyɗele ɗiɗɗe e wassodirde miijoji ko fate banggue gostodiral yogay commerce yagal e haɓade wone maaroji nadde hakkude leyɗele mabɓe yoga kadi e bandiji taccuɗon nde ɓe mbawata dañde nden kame kisal kala toon to leydi Cameroun paaɗen toon to Cameroun wonande almameɓe julɓe wonande almameɓe e wonande dental almameɓe kame dental almameɓe diine Isa Iyankoɓe taw kadi ko toon to Bamenda falde angal fon e nokku biteɗo Guya kamɓe kala ɓe jooɗima hanki ngam yurinitade ɗo saaha mo gonen beele jaam e kisal ne ara toon to angal fona caggal nde armeji celluɗi jaltina pellodiral waɗi ala ko gasi e kamɓene ɓe kolliti tigui oɗo saaha maɓe jaggu kala e juuɗe maɓɓe gam dogde koyɗe jaam beele jaam duumiɗe ene ara e nder toon to falde angal fona toon to Thiada wonande kay halfinaɓe ko fate banggue alima alliance taw kadi yaltin ɗum ko jaydi wiyete AFP mo Libreville ɓe kolliti toon to Thiad jaminayi hoore mum sukaɓe hewɓe nana leeli e cuuɗi cafriɗi kamɓe kala ko heegue waɗiɓe toon caggal on teskede guila hitande mañide ha fermaɗo Thiada e sukaɓe hewɓe no fewi kala temdande limɗa kene fatonde capanɗe joyo walla capanɗe nayyi e ko fawi koko heega e nder leydi Thiad kala toon to Gabon paaɗen wonande jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue yiilade aroɓe gollade e nder leydi ndi taw kadi ko joomen ngaaluji biteɗo Madeleine e ndema beera waɗi jiilu mum toon to Jidda Arabie Saoudite wo joddima toon e docteur Jamhira Al Akbala ɓe joddima noon ko fate on tigui woni gardiɗo boñ islamiste en toon to Arabie Saoudite ɓe jewdidi toɓɓe kewɗe no fewi kame cifande nde ɓen garata gollade e nder leydi Gabon taw kadi ko golle hakkude Gabon kam e boñ islamique joɗiɗo toon to Arabie Saoudite joni toon to Gabon keddoɗen jagorɗo kalfinaɗo golle biteɗo Ali Akhbara hanki wo holliti wonande kay kila kay ɓe mbaɗi ko wiyete bonde keesa oɗo saaha mo gonɗen ɓe jiiti kene fota wonde ujunnaji
jeegom e temedde joyo yoɓetinoɓe e nder leydi Gabo kala lewru taw kadi gona gollotoɓe yoga hen guurani yoga hen kadi hay goto andani ɗo goni gollotako ɗum ɗon foof noon koppareji mum ne kewi tene kadi ɗum foof yitama wonande yoɓetanoɓe e kala lewru taw gona gollotoɓe e laamu leydi Gabo tanto Éthiopie gardinoɗo wonande kay barrage hakkude Éthiopie kam e Soudan kam tigui wara hanki taw kadi o fella koye werlama ko mo kat hinde toyta koɗon tigui o fella kurala oɗo saaha noon laamu ngu uditi hen hello losko no fewi andaka taw hol pelluɗomo e nder leydi andaka taw hol pelluɗomo e nder leydi Éthiopie. Oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba. kabruji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba kabruji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaha ton to Pakistan kame Grèce e ha ton to leydi France Ghali Abouba bismillah madam. Seydi Sar ko noon tigi kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Pakistan puɗorɗen leydi Pakistan koye sungoji ɓe gonno sungoji noon e oɗo saaha hay sino résultat ji ɗi cuwa gasde yaltude ko fuɗɗi yaltude holliri tigi ko oɗo guri taw ko biteɗo Irman Kane ko kañum heedi yesso ko kañum noon heedi yesso to pucci ɗaɗaɗa e oɗo kañum o yaduno sungoji ene ɗaɓina noon e oɗo saaha ko kanko heɗata polgu ko gollo noon waɗi laabi tati komo yahdira komo yaade ɗaftodiral gam hebde polgu koto leydi Grèce paɗen e leydi Grèce noon ede bande fof ko cumuji wonno toon tawa kadi ko cumuji musɗi no fewi e nder diwan tawa kadi koto worgo diwan biteɗo Athènes e oɗo saaha noon yimɓe hewɓe mbasino hen pittade mum capanɗe jeetato e ɗiɗi neɗɗo wasi hen fittade mum laamu ngu noon suwa gasde loskoji mum kono eɓe cikki ko acte criminel woni tigi ko yimɓe beela mbaɗi ɗum lin cumuji en ñeeɗo saaha noon loskoji nana uddita hen beele kay ene ande sa ɓeɓɓe ɗiɗum cumuji koto leydi France paɗen to leydi France ko tana musto waɗi toon ñalawma hanki o e nder ngoɗo wuuro witego Aubervilliers ɗon ene tawe taw waɗɗani paari ko nder galle goto immeuble mo 17e étage mo 17 étage ko nokku to wiyete 17e étage ko ɗon tigui cumu sumi on cumu musmu no fewi sumi toon ha yimɓe tato debbo goto e sukaɓe mum ɗiɗo mbasi hen pittali mumen ha e oɗo saaha noon andaka holko saabi ngun cumu. Ghali Abouba konngol meɗen mbaynigo hannde mbiɗen neɗɗo haade mum ƴettude téléphone muɗum ene fawa hen feɗendu mum ene hulɓina yimɓe walla ne haalana yimɓe yo tinno jogo hen humpito lamgo ceera nde tawno kala baɗɗo audio koko woɗɗoyta ala ɗo haɗata eɗen mbasi kadi ɓen yaltinoɓe audioji ɓe yoɓe tinnoɓe ketto audio e poɗɗo yaltude audio mo fotani yaltude kala dingiral ngal gonda andu audio poɗɗo yaltude ganda audio mo fotani yaltude ma dañ audio mo keɗiɗa ganda oɗo audio fotani yaltinede mbasa yaltinde ɗum ma dañ audio mo keɗiɗa ganda one foti yaltinede jaltina ɗum e tinnoɗen kala keɗen kala kalden gandal kala ko wona gandal ndentoɗen ganden aduna o hande yultodiri kabruji mena jolam jaɓeri ko Ghali Abouba ɗum ɗo wonno komin tonganno on hande ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon seydi mon Sar Abdoulaye Sarr ñalawma janggo so gueno haaji Ghali Abouba maranene kabruji men ɗemgal Pular so gueno haaji kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranen musidɓe tedduɓe.